en calmini en juurima en ñaaguima kadi ne du'aw dendagal bandiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe fof en gardini calminali ɗi ceerno men khalifa men giɗo men giɗo rasulu sallallahu alaihi wasallam hono ceerno Ahmad Tidiani ceerno en juurimamo ɗo e jonde en tawtinimo ɗo saabu kala ɗo gonɗi eɗen gondi e makko eyyi so ɗum ɓenni ha joni ko teddinirde tan bandiraɓe ɓe ñalawma o hollirde weltare amen hen no feewi no feewi no feewi no feewi kala commune kaali e weltare amen ene ɓuuri ɗon min mbiya goomu jangguinoɓe ɓe goomu o kamɓe foof no ɓe potiri goto foof min calmini ɗum inde mum e yettode ɗum hono ceerno Ahmad Tidiani Kassé e dendagal wallidiɓe makko eɗen mbawi wiide noon gardiɗo o ko ceerno men ceerno Mahmoudou Dialaluddin Ba nde wonno ko kanko woni alhaali o fofoof kala ko heɓa ɗo e ko wiyete pular e nder Madina ɓe dokki julɓe eɗen jetta seereɓe ɓe sallam eɗen jetta ɗowɓe Goomu Jaŋde walla ko wayi noon jetten sababu o kadi hono jinnaɓe men wonɓe sababu godagal men e wonde en kadi e ñaamo Cheikh Sirajuddin eɗen jettanaɓe Allah eɗen ñaago Allah yo Allah yoɓɓe jobdi moƴƴiri eɗen ñaagono kadi Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam dadiɓe daari ene jangguina ngal ɗo ɗemgal hono gardiɗo duɗal ngal Aissata Touré e dendagal wallidiɓe makko hono Aissata Gadji ko e Salimata Sané ɓe wallodirta ɓe kamɓe fofoof eɗen mbiyaɓe kadi yo Allah rokkuɓe cellal rokkaɓe sembe rokkaɓe hattan ɓe mbawa jokkude koɓe gollata ko saabu ɗum ɗo ko diine l'islam saabu hande kala ko cohluɗa e diine l'islam so tawi a naati e pular aɗa yiya ɗum toon ko mbiyata ko tan ko yeeɓade tan ina hen wona yimɓe ene jeebi kono pular fotani yeeɓede fofo ina hen eyyi min mbiya on noon onon Goomu Jaŋde fofo bisimilla moon e leegal misira dendagal mawɓe men kadi jinnaɓe men tedduɓe nan ɗo jooɗi kamɓe fofoof bisimilla mabɓe ɗo e galle he saabu kamɓe goni jinnaɓe kamɓe goni alhaaliji ɗi fofoof en mbiɓe bisimilla mabɓe e dendagal sukaɓe leegal ɓe fofoof kadi en mbiɓe bisimilla mabɓe e galle he bisimilla mabɓe kadi e golle he bisimilla mabɓe kadi e uddugol duɗal ngal eyyi sa nani uddugol noon mataw ko foftade tan ha ɓooya kadi fuɗɗite kono ɗum ɗo kam jangde kam udditaki en beltima no feewi noon kala no ina weltorte en beltima alhamdoulillahi rabbil alamina eɗen ñaago Allah yo Allah junnu gurdam ceerno men yo Allah junnu gurdam ceerno men saabu gurdam makko ko nafoore mere yo Allah yoɓ on onon ne ardiɓe ɓe moƴƴere eɗen ñaago kadi Alaji Abou Ndiaye o heɓani tawtorede alhaali o ko mbiyata ko dogata ɗo hande ko e radio ji e gueɗe kewɗe guila e jamaji ha e jangdeji ha e fofoof dal kala ko miijiɗa ko ine walla wuuro ngo ko ine ɓamta ɗum hande omo daari ha tiiɗi omo daadi omo walla hen julɓe ɓe eɗen ñagonomo Allah balɗe juutɗe e battande moƴƴe e darde makko e sembe makko e golle makko ko o gollata ko eɗen ñaago Allah yo Allah wallumo walla dendagal ɓiɓɓe julɓe woto Allah rokku gaño sago mum e makko e jinnaɗo men hono kaw Abdoulaye Walle Ndiaye eɗen ñaagono ɗum Allah e nelaɗo mum sallallah alih w sallam nde Allah ɓeydantamo cellal ɓeydanamo sembe ɓeydanamo hattan ko waɗata ko kadi eɗen gandi ceerno ene duwanimo hen kadi dendagal julɓe fofoof ɓerɗe mum ene ndeeƴi e makko ene duwanimo ene beltanimo yo Allah wallumo yo Allah ɓeydanmo minen noon leegal misira ko amen ko suwa taw arde noon amin ñaaguimo yo wattu amen haqqille no feewi saabu juma amen o mahaka taw amin ñaagui ballal no feewi to woni e no woniri yo wallu min no feewi saabu leegal ngal en sohli wallede ko heewi guila to banggue ndiyam ha e courant fofoof amin jiiɗi wallitede hen no feewi eyyi toujours daiman amin kaala ɗum ko haalate ko ene heewi kadi alhaali o ene faaɗi seeɗa eyyi amin ñaagui no feewi nde o siftorta min juma o saabu Cheikh Sirajuddin Cheikh El Hadji Mouhammad Boun Saïdna radiallahu taala anhu yo welede Allah woni e makko o wi ko gardine diine mon aduna mon diine mon moƴƴa aduna mon moƴƴa woto gardine aduna mon diine mon ɗum yahata so tawi on gardini aduna mon diine mon o wi aduna mon yahata diine mon yahata ala hen fof ko moƴƴata joni noon minenne balle min juma amen o daro minenne min keeɓa nomin beltori minenne misir naaɓe wiye keeɓi e juma no heddiɓe keeɓiri ni ballon min courant o ɓeydo ballon min ndiyam ɗam ɓeydo eyyi ɗum ɗo kam jeeyano ko henni kono min kam mi watti ɗum hen eyyi kadi dendagal janggoɓe wonɓe ɗo onon sukaɓe rewɓe janggoɓe mbiya ɗon ko yon tinno ɓeyɗon tinnade e ko janggaton ko gandon ko nafoore moon hande ko nafoore moon janggo
sabu ma on ngandu heen diine mon ma on ngandu heen no gondirɗon e denndaangal jinnaaɓe mon so tawi e moɗon keɓɗo gorko fof kadi ma anndu no wondiri e joom galle muɗum sabu needi ndi nehoɗen janngen ko nafoore men aduna e laakhara sabu so tawi woni a janngani hay hunde ala ko gandata gandal woni fof tinnoɗe no feewi ko janngaton ko wona hunde nde gandanɗa hoore ma hunde famɗude ala pular famɗani fof ina e nder hande qur'ana kala ɗo kippiɗɗa sa yiiɗi a janngat lakhdari wi ene denda ɗon woni fof lakhdari woni ummu woni yumma o ka jangi ɗum tan hankkadi alhaaliji keddiɗi ɗi fof hankkadi ma andu no jaaruɗa heen ɗum noon tinnoɗen no feewi woto jaɓen daɗede on jii janguinoɓe ene daari ene goppi haajuji mumen e hammuji mumen ene janguina on onon sukaɓe rewɓe mbatte haqqillaji no moƴƴi mbasen heedde caggal daiman guetoɗen heedde yeeso woto keeden caggal kamɓe janguinoɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah ɓeydanɓe faamu o janggoɓe yo Allah ɓeydanɓe faamu kamɓene to barke seydina Muhammad sallllahu alayhi wa sallam barke alqouranil azim en beltima noon no feewi eɗen beltani dendagal Madina Gounass naɓe wona leegal misir tan ala ko dendagal Madina Gounass naɓe eɗen beltani ɗumen eɗen beytani ɗumen ko yettude Allah yettande Allah ene laaɗum sallah sallam kadi dariɓe ɓe kamɓe Ahmad Tidiani Kase en daiman ko ɗum ɗo woni darde mabɓe eyyi ko ine walla noon julɓe ko ɗum woni ko ceerno men darani kamɓe noon ko darde ceerno ɓe daari kala koɓe jaharɗo e dow mum wona fijirde ala ko hunde nafoore aduna e laakhara ko wallude ceerno kala ballowo ceerno kadi yo Allah wallu ɗum sabu barke seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe daroraki ɗo wonde eɓe jahato picci paccaji micro maji ne kaɓɓire bolle puyɗe ala ɓe daari ko darde Allah e nelaɗum sallallahu alaihi wasallam ɓe daari ko darde Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ɓe daari ko darde Cheikh Sirajuddin Cheikh El Hadji Mouhammad bun Saïd radiallahu taala anhu ɓe daari ko darde ceerno Ahmad Tidiane ceerno mbeɗa wasiyo en gila e dow hooram ɓeydoɗen tinnodirde ɓeydoɗen muñodirde ɓeydoɗen kadi yurmodirde ɓeydoɗen wallodirde kadi tawi ko saabu Allah ene laaɗum sallllahu alayhi wa sallam saabu aduna hay hunde wonani neɗɗo sa wondi e bande muñodir e makko e wat jaggumo ɗo jagguɗa hoore ma ɗo jaggumo ɗon ganduɗa onon fof kon hunde wotere so tawi en jaggodiri enen fof en jiidi yumma en jiidi baaba hay hunde ala ko sattirta en eyyi wiide min kay ko fotanimi ni ala ɗum hay hunde koko bonna tan eyyi neɗɗo yo muñ en jii ceerno men khalifa men ceerno Ahmad Tidiane ceerno muñal mum e moƴƴere mum e needi mum e neware mum eɗen gandi kadi gueɗal ngal Allah rokki mo en jii kala ɗo jooɗi en meeɗa yiide omo wufni omo waɗini wutteji ala to jooɗi fof ko kofiɗo no jaggowo alluwal ene janggani en gandi kay enen en dañi windande nde gandanɗa hoore ma ɗo eɗen ndewa ɗo eɗen tugno aduna men e laakhara men maw ko adi fof ina harmi jeeyi maw ko Allah woni mawɗo hay goto men fotani mawnikinade e goɗɗo o ndewen jikku ceerno men ceerno Ahmad Tidiani ceerno gonen malaɓe gonen yiɗaɓe gonen dañɓe gonen daɗɓe aduna e laakhara te kadi ko ɗum eɗen jogui on jorto inchallahu rabbi kala gonɗo caggal makko ene yiɗimo ene yiɗirimo Allah ene laaɗum sallallahu alaihi wasallam on yiɗi ko Cheikh El Hadji Mouhammad bun Saïd radiyallahu ta'ala anhu jiɗɗo Cheikh El Hadji Mouhammad bun Saïd radiyallahu ta'ala anhu yiɗi ko Cheikhana Ahmad Tidiani jiɗɗo Cheikh Tidiani yiɗi ko ne laaɗo Allah jiɗɗo ne sallam yiɗi ko Allah eɗen gandi kala jagguɗo laawol Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ñaamo mum lombodirama e ñaamo ceerno mum ñaamo mum e ñaamo ceerno mum lombodirte ko e ñaamo Cheikh Tidiane ñaamo ma e ñaamo ceerno ma e ñaamo Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu jami an lombori e ñaamo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ñaamo ma ñaamo ceerno ma e ñaamo Cheikh Tidiane yantude e ñaamo nelaɗo Allah sallallahu sallam lomboye e ñaamo Allah eɗen gandi kala dañƴo ɗum dañi daɗi aduna e laakhara ɗum noon yo Allah rokku en fandinde ɗum yo Allah yobjinnaɓe jobdi moƴƴiri min calmini min juurima min ñaaguima du'aw min calmini kadi dendagal jooɗiɗo foof min mbi on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kala hen ko fewani amin ñaagui yaafuya on juurama on jarama calmini bandiraɓe julɓe foof a tengti noon e Eliman Jama leegal Misra en ndewni hen hono délégué de quartier e mawɓe leegal ɓe jinnaɓe men jooɗiɓe ɗo ɓe ha e ɓesgu leegal ngal arɓe tawtorede jonde nde kañum e dendagal immoriɓe banggueji goɗɗi gaari tawtorede ɗeɗo golle e ndeɗo jonde duɗe ɗe foof en calminiɓe en calmini jangguinoɓe ɓe foof hatanteɓe leñol ngol
ƴettuɓe pital mumen jogni ndimagu leñol ngol ɓe gilli mumen e leñol ngol e darde mumen ɗemgal ngal humpani hay goto. En calmini kadi jaydiyankoɓe tawtoraɓe golle ɗe waɗoɓe golle mantiniɗe kala ko joli e wuuro ngo dental ngal ha e leñol ngol fof mbaɗa hen golle mantiniɗe. E Alseni Gueɗe jarama no fewi kadi ɗaha Moussa Ba joguiɗo doggol juɓɓudi golle ngol yettima. En calmini dendagal bandiraɓe foof en jetti Allah no fewi nde Allah moƴƴani en kadi hande joɗade ɗo tawi joƴƴini en ɗo ko yowiti e jangde taw kadi ko jangde ɗemgal men neniwal ɗemgal men pular ngal ganduɗa hewɓe kaale mum fayidaji kewɗi walla ni mbiya en guuri ɗum ha en jii hen ko heewi ko ganduɗa haysen jeeyanoka e maggal ene wawi garen janten e maggal. Ene gasani ko ɗum adduno konngol haalpular en saabu leƴƴi kewɗi jante maggol ɗum kadi koko yettirte Allah. Allah walli en kadi ɗemgal ngal koɓe julɓe e ngal jangguiri e l'islam e yamirore Allah subhanahu wa taala e koddiroji mum e yamirore ceerno men Cheikh Sirajuddin Cheikh El Hadji Mouhamadou Ibnou Saydou welede Allah wone makko nde o jotodiri e Amadou Hampate Ba ha yamirore nde waɗa ko ɗum waɗi en nani nokkuji kewɗi Mamadou Samba Diop Murtuɗo ne wiya ko ceerno enene Alhaji Mamadou Saydou Ba yamiri o pular jangge kala mo jaɓani janggude ma men mbaɗ ɓoggol sariya min larbo ɗum. O haali ɗum nokkuji kewɗi o yanñi ɗum e aduna he en ji kadi holko wonno sababu ha ceerno yamiri yo pular jangge te kadi ha yimɓe ɓeydo heɓidade ɓeydo hoolade nde o yeehi nde khalifa makko hande o yo Allah junno gurnam makko ha juuta ɓeydnamo cellal e sembe no ceerno Lamin wirini moƴƴere nde Allah hokki en taw kadi nde en mbawa qimade lomto nelaɗo Allah alayhi salatu wassalam so tawi aɗa andi sira sa ƴeewimo a tawat ko nelaɗo sallah ah sallam jaati lomto mum woni ɗo sa ƴeewi Cheikh Ahmadou Tidiane sa ƴeewi ceerno e fofoof e dokke ɗe Allah hokkimo ɗe guiyal arat kone seeɓi kala ko ceerno fuɗɗuno radiallahu taala anhu o jokku ɗum o rewindi ɗum ha gueɗel hen fof yetti walla ko yettaki hen fof mo jokki rewidade ɗum jangde pular nde ko hen jeeya o siftinat o softinat o waɗa hen jawdi makko ha kadi yimɓeɓe ɓeydo hoolade ganda ɗum ɗo ko alliyankagal o immini ko ɓii ko mo ɓuuri hoolade walla jeeya ko e ɓe ɓuuri hoolade saabu kamɓe fof koɓe hoolaɓe woni ceerno Mahmoudou Jalaluddin Ba ardi golle ɗe no ceerno Lamin wirini woni e wadde hen ko woni e wadde hen ko waɗi e men ko waɗi e men ko ɗum ɗo haysinno neɗɗo andano to fayi ene wawi jolde oɗo oto saabu nde andi o ko to fayi to ko janje tan ala ko haali meɗɓe hen ɓe fof jii fayida mum wona toon paaɗen ko eɗen jettira ɗum Allah tan e Goomu Jaŋde jooɗiɓe ɗo hande enen ballodira e yimɓeɓe ko faati e jangde nde wona kamɓe ko duwawu ceerno e himme makko e ɗowgo e tafgo ceerno Jalaluddin Ba e hebloji mum saabu hay minen amin paama wona minen saabu neɗɗo hen sahaji aɗa anda compétence ma aɗa andi ko mbawɗa min somi jooɗima ɗo atelier mo gollami ɗo mi suusa wiide mbeɗa wawi kono mbeɗa jogo hoolare saabu miɗa andi to puɗɗorimi miɗa andi ɗo jaranmi miɗa andi so hiiri ɗo dowranmi kono ɗeɗo golle en meeɗa andude to puɗɗortoɗen en meeɗa andude no jarten en meeɗa andude no yarata kala hen ko feewi hen eɗen laaɓa konde ko ceerno ha e subaka hande o kala ko mbatten hen saabu ko ɗo joni joni woni komin gone tongude emin binda wadde wona enen joguiti golle ɗe ko golle ɗe ceerno joguiti eɗen jetta Allah noon nde Allah huccini en e soccodirde e mum saabu eɗen mbawno himmude e goɗɗum alhaali ne wawno dillinde en e goɗɗum jehen toon so nafata so nafata Allahu alam kono eɗen jetta Allah nde Allah huccini en e dillude e ɗum ɗo nde won noon miɗi haaldanno e musidɗo goto ingénieur gandaɗo kadi somi haali mawno gandu min gondi e diwan Kolda he nokkuji kewɗi ko neɗɗo daraniɗo banggue ɓamtare kono ko Madina Gounass najo o wiyete ko Hammadou Sow walla mbiyamo Hammadou Rouguel hewɓe ne gandimo ne gasa taw koye ngal ɗo legal o jeeya walla taw woɗɗani ɗo ɓe mbiyatamo ko bakkilloɗen jiyen nafoore leydi men emin gondi nokku goto no fewneteno baras ɗo e wuuro he o wi haaju ceerno koko gasi to Allah e nelaɗo mum heddi ko jeeɗaɗo dillude hen fof ara dilla hen wadde keɗen dilla e haaju ceerno tan eɗen ñaago noon
e kala saha kala ko waɗi cugge walla cagge yo Allah yaafo en ceerno yaafo en kono kanko to makko to koko laaɓi tan woni toon koko feewi tan koko faye Allah tan oɗo Goomu Jaŋde cosaɗo e hitande ujunnaji 2 tawi ala ko sossi ɗum so wona jangde balni inde nde haali hoore mum wi ko Goomu Jaŋde ko yimɓe ɓe ganduɗa goto foof ene dillanno to mum e alhaali mum ha fedde jokkere en ɗam daranide pinal e ɓamtare ardade on saaha Sada Amadou Baylo Sy tawi ko enen kalfinano toon jangde pinal Allah hoddiri hebloji mbaɗa waɗi dastande seeɗa yimɓeɓe jii waɗi taƴre saabu won pelle walla programme uji dewɗi ɗo ha heewi ko fate jangguinde pular ha joni kadi won wonɓe ɗo e wuuro he e diwan o ne jangguina pular saabu adiɗo wadde programme ko ceerno Abdoul Aziz Ceerno hitande 1992 woni 1992 programme ko fati e jangde caggal ɗum noon fedde ɓamtare Madina Gounass goomuji kewɗi goomu caafal ko waɗi hen ko en mbawa ɗum qimade hewɓe mbaɗi hen en mbawa limti wona ɗum woni yewtere nde kono ha 2004 Goomu Jaŋde kañum ne ari e diŋiral he Allah walliriɓe noon no mbimi ni koye barke ceerno e anniye mum e duwa mum e karamaji mum e ɗowngo ceerno Jalal Dine ko ɗum Allah walliri en ha dañƴen yettade ɗo jettiɗen ɗo ɗum waɗi darde ɓeɗo jambareɓe won hen jooɗiɓe ɗo won hen ɓe ngala ɗo won hen ɓe cuwa taw yettade eɓe joni goto e mabɓe foof so tawi takkosan yoni dogiranta duɗal ngal kono no so takkosan yoni no nagge ɓesgue dogiranta goole mum so tawi ene joftani nde wanno hunde foof ene woodi ha heddi yoɓanmi yidma ko yiɗa yiɗede koko yiɗande Allah Allah ene yidniɓe golle ɗe kadi eɓe jiiɗi koɓe goni ko eɓe jiiɗi koɓe tawi ko woni pulagu ngu goto e mabɓe fof ne jogui hen softede ne jogui hen yidde ene jogui hen yarlitare so tawi takkosan yoni yimɓeɓe carodirat e wuuro ngo goto foof ene waɗa hen ko weɗɗa kala hen dariɗo ene waɗa hen ko wawi e ko wawa foof ko jogui e ko ala foof ha yimɓeɓe jiiɗi jangde nde no feewi yimɓeɓe coobi e jangde nde no feewi eɗen jetta hen kadi wandiraɓe rewɓeɓe saabu kamɓe nde ɓe naati e jangde heɓe duttiraki hen caggal hay saaha goto te eɗen gandi won gando goto scientifique wiye Modibo Diarra ko malinajo o wi sa jangguini gorko a jangguini neɗɗo goto jaforen o wi ko neɗɗo goto jangguinɗa kono sa jangguini debbo o wi a jangguini rendo no wurno fandare haala makko ka ko kamɓe goni e galleji he sukaɓe ko juuɗe mabɓe gadoto kamɓe ne har sukaɓe gondata e mumen te pular wi ko neɗɗo moni jibinɗo saka noon so jibinɗo o nehani hoore mum tawi kadi ko nehiri ko gandal ɗum waɗi ko ɗo o fawi haala makko ɗum waɗi e joguiɗen hoolare mawde e yiide rewɓeɓe ne daari ene gabbi e felo Seyna Khadija no darorino saran nelaɗo sallah sallam to banggue diine jiiɗen eɓe daari e rontude yummiraɓe hewɓe darinoɓe e l'islam ko wayno mammatel en e ko nandi hen ɗum wonani yimɓe hoolare kadi softende ɓeydi dawmi takel noon jamma acca ceeɗu 2004 e ñalawma gonɗen o ko duuɓi nogas wona balɗe nogas nde ɗo haralde daari hen darde tinde ɗum nawiɓe ha Goomu Kumpital nawiɓe ha Daka Média nawiɓe ha fedde andu diine ma ha e gueɗe goɗɗe foof tawi foof nde wanno felo ngo ko woto ko himme ceerno e yamirore makko e golle makko jangguiren ɗemgal ngal diine kono jangguiren ɗemgal ngal dendagal gande ɗe katojinten e aduna he foof la preuve en jii ɓeɗo pinal janggo en Baba Galle Diallo en ɗaha Moussa Ba en woɓɓe koɓe mbaɗata e ɗiɗo machine aji ko hande koɓe gollata e radio ji ko e kabaruji e gueɗe mbaɗi noon hani jaydiyankoɓe yaltuɓe e duɗe kebloɓe jaydiyankoɓe ene jeeɓaɓe ene kaala ni kalda e nder koye mumen kadi nantina jomumen ko jii eɓe mbaɗa ko ha e machine aji filmoɓe ɓe caméraman uji ɗi technicien ɗi ɓe mbi koɓe jii e Madina ko hunde hawnide no fewi eɗen gandi noon min jaabinoma ɗum directeur radio Fuladu FM Cheikh Dieng nde ɗum hawimo nde ha yaltini ɗum e ɗemgal makko min mbimo ɗum ɗo ko himme ceerno saabu namdal makko ko hol to min kebloya holto min kebli e jaydiyankagal ɓe mbimo himme ceerno woni ko woni e ɗowde en ɗum koɗo radio Lenkirin ɗo wonno e fuɗɗi ɗeɗo jewte radio ji communautaire uji yettode wodni Allah sa yi noon nde darde ñiiɓi doole lingo ko ndiyam
ko janngoɓe ɓe jaaɓi sa nani duɗal tan ko janngowo jannginowo sa yi jannginoɓe joguima ndeɗo softede mbaɗi hen doole mumen fof mbaɗi hen jime mbaɗi hen jimɗi kirjinoji mbaɗi hen magoji mbaɗi hen bindanɗe hani ko wayno woɓɓe nen ɗo koyno jabbol en hande woɗi koɗo ɓe jettaki aduna he kono ɗo konngol mabɓe yettaki aduna he ala hen saji en jooɗoto image immoroma to ɓuuri woɗɗude France walla immoroma Amérique walla nokkuji goɗɗi walla e nder guure men fulɓe ene gasata o meeɗa yetta toon kono tawi konguɗi mabɓe jettima toon kanko e waɓeno makko en foof ni wadde mbiyen ɓe gaddi pabare e ɓamtare ngal ɗo ɗemgal Allah woni joɓowo yo Allah yoɓ eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe eɗen cembinaɓe mbiyaɓe jokke golle ni so nattani hanki mbeɗo haalde e duɗal gotal mbimi wallahi ndeɗo jangde nde jiiɗen ɗo woten nanguirde pular sen ndewide nde woppata en hande nanne en aljanna ɗum eɗen jogui hen dalilaji kewɗi saabu a wawa janngude kuñjoɗa deftere andu diine ma arisala capannayyi hadis defte batuji sunna ɗum ɗo fof so tawi a janggi kinaki mbimi a rewi ɗum gonga e ma aɗa wondi e yamirore ceerde nde ɗum accatama ha nawma to aljannaji wat ɗum kadi la preuve ne woodi fulɓe en jiyani e nder aduna he ɗo ɓe piya ɗo ɓe kaɓa yoɓe ndew l'islam heewi tan koɓe siftine te eɗen gandi ha so sallam wiyanno walla Allah wimo siftingol ne nafa kamɓe keewi tan ko siftinede eɗen jetta noon no feewi jaatigueɓe duɗe ɗe puɗɗortoɗen ko oɗo galle Allah ne seedi kala nde garɗen ɗo jillu eɗen jiya joom galle en ɓeeɗo guila yummiraɗo mamiraɗo gonɗo ɗo o jaɓɓungal ha e tokar men Amadou Moussa jaɓɓungal ngal ɓe jaɓɓoto yimɓeɓe e hollirde eɓe jiiɗi jangde nde eɓe belti ko duɗal ngal woni e galle he ko noon jaatigueɓe heddiɓe fof mbayi kala ɗo jettiɗa ɓe kollirat wonde kamɓe ko duɗe ɗe mbaɗa e galleji mabɓe he ko eɓe jiiɗi ɗum te eɗen gandi jangde weeɓani wadde supporté wona hunde wemde ko jangde hunde teddude ko yimɓe hewɓe garata mawɓe sukaɓe e sifaji certuɗe e jikkuji kono ndeysan ɓe jaaɓa ɓe luɓira leese mabɓe caaleje mabɓe mangoje mabɓe mbiyen leɗɗe mabɓe ɓuɓri ɓe gadda ɓe dokka ndiyam ɓe mbaɗa hunde foof doole mabɓe foof beele duɗɗe mbawa yaaru yeeso kamɓe jaatigueɓe mbiyaɓe yo Allah ɓeydanɓe ha heewa sembinaɓe rokkaɓe koɓe dokki julɓe seeremɓe ɓe ɗowɓe Goomu Jaŋde walla ko wayi noon ceerno Mahamoudou Jalaluddine Ba hay goto wawa limde no foti hebloji no foti jondeji hirjinoji ko waɗi e Goomu Jaŋde hay goto wawa ɗum limde te taw foof kadi o waɗiri ɗum ko gam ɓamtare diine o kono ɓamtare leñol ngol ɓamtare tijani o e ɓamtare dental ngal yo Allah yombo moƴƴere kanko e miñi ko en ene famɗi goto e mabɓe fof ko waɗani e Goomu Jaŋde ha e seeremɓe hebloɓe ko wayno ceerno Amadou Samba Ba en ceerno Amadou Ba Sanɗa Pular en Ablaye Diop en Ablaye Mako en woɓɓe hebloji mabɓe gasata ceerno Daouda Seydou Dia en ko mbaɗi ceerno Ibrahima Seydou Dia en e ko wayi noon en mbawa limtude ko mbaɗi e hebloji ha e wasiyaji ha e cembingol ha e wallide defte e pandale alaji hammeli en e woɓɓe Mamadou Sambo en ko mbaɗi ha yimɓe mbawi yettade pandale e winduɓe defte ha heewi tawi jangguinoɓe ne kutoroɗen defte e wallitorade hirjinde almuɓe gam jangde nde wawa yarude yesso eɗen jettaɓe kamɓe foof kono kadi duusoɓe en ɓe pop eɗen jettaɓe en jawani ni mairie mo Madina Gounass e gardegol guila e monsieur le maire Saydou Ba walla guila e communauté rural hono jinnaɗo men Baba Amadou Tidiane Gollo hayso ko seeɗa foof fourniture école so ari eɓe ciftoro hen duuɗe ɗe ha yetti maire Saydou Ba maire El Hadji Baro kono noon kadi pelle ɗe gona laamuyankoje saaha foof wodat ko immori e mabɓe soit ko bindanɗe walla no foti fof ballal faade e goo en jejjitantaɓe ɗum ha noon ngal tokkiti dow kaw Alaji Abdoulaye Gounass Ndiaye ɗum ko Sira Diallo Pinal janggo aranta on hen kolaɗo koɓal fedde nde min gari Alaji Abou Ndiaye jokkodiri e makko e ko o jaabi hen ko walla jonde men adande e makko o wi ko neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri leñol mum kala ko neɗɗo dañi wawa dañde ko ɓuuri leñol mum enen gondi en ji o holliri ɗum ma Sira Diallo Pinal janggo aran on hen ha ɓuura yahde détails ɗi paamon ko ni hitande nde lellori hikka en gari ha nduɗo lewru won timmonde eɗen mbiya tan paaɗen koye guurte gonɗen koye yewde kono Amadou Samba Lo wiyanno jowen ɗo ɓaadi goto e men so fini ko ɓitti fo hay soko minta joyi yo tiime bindande mum saabu jangde ko dugo sa deƴƴi a yejjitat ɗum noon juulen mo wuuri
en kewɗe oɗon jarloɗon jaafo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ila liga maratan ukhra